Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle meɗen WhatsApp haa daande men jogori haa ɗoyde. Ñaaganaama Allah moƴƴere, ñaagaama nde ñaagonto en Allah moƴƴere, yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, en e denndaangal banndiraaɓe e juulɓe fof. So sahaa heedi, hakkillaaji men ene keeda ko wiyetee jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko suka gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde ɗo jeyaa ɗo e leydi ndi o jeyaa ndi. E omo resi e debbo makko gadano o, resi ɗum. Ɓe ngondi ngondiigu mbaɗngu faayiida sanne. On ene toppitii mo, ene toppitii jinnaaɓe makko, ene toppitii sehilaaɓe makko. Allah waɗi kadi ɓe dañji sukaaɓe, ɓesngu fodde sukaaɓe tato walla nayo. E o yii debbo goɗɗo kadi, o nawliri ko mbiyeten nawliigu ko. O nawliri ɗimmo o, on kadi, alhamdulillahi rabbil alamin, eɓe ngondi kadi gondigal banngal faayiida. On kadi ɓe dañji sukaaɓe ɗiɗo. Debbo mawɗo o ɓe dañji sukaaɓe tato. Debbo ɗimmo o ɓe dañji sukaaɓe ɗiɗo. O ɗannoto tan noon, omo yirlo, o woɗɗata no feewi, o arta. E o yii debbo goɗɗo kadi tataɓo, o waɗi kadi tataɓo. E debbo jeewo o ene toppitii mo, ene toppitii jinnaaɓe makko, ene toppitii sehilaaɓe makko. Nden o addi debbo ɗimmo o, debbo ɗimmo o ene toppitii mo, ene toppitii jinnaaɓe makko, kono toppitaaki sehilaaɓe makko no feewi. O addi debbo tataɓo, debbo tataɓo o kadi ɓe dañji ɓiɗɗo gooto. On ɗon debbo tataɓo o noon, ko kanko tan ɓuri toppitaade. Hay jinnaaɓe makko toppitaaki jinnaaɓe makko no feewi, toppitaaki kadi sehilaaɓe makko. Ko kanko tan ɓuri toppitaade, kanko noon kala ko sohli ene waɗana mo. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, o ɗanni, waɗi sahaa gooto o ɗanni. E o arti nde, o arti nde, Allah waɗi hawri koye yontande e debbo tataɓo o. Nden o waali to debbo tataɓo o, o yaltini menkelde kaŋŋe, o hokki ɗum. O wi ɗum, "Nganndaa noon ngol ɗo laawol ngol welaani. Laawol ngol ne welanno, hannde no, ngol ɗo noon laawol ngol welaani, ko menkelde wootere tan dañmi. E dañƴo fof kam, aan kam ka dañoowo. Aan kam keɓɗo ka keɓoo, ko menkelde wootere ngaddumi, te ko aan tottanmi menkelde nde, ndeƴƴa, heddiiɓe ɓe hortin." E o woni ɗon ko wonano ɗon, rewi heen debbo ɗimmo o, ko on yonta. Ñande yonta nde, o waali toon, o yaltini menkelleeji ɗiɗi, o totti ɗum, o wi ɗum, "Nganndaa noon laawol ngol welaani, ngol ɗo dañmi ko menkelleeji ɗiɗi tan. Menkelleeji ɗiɗi ɗe, mi waawaa feccude on ɗon tato, ko aan tan ndokkanmi. Hay gooto tin. Keɓɗo e mo heɓaani fof kam, aan kam a heɓat. Heddiiɓe keɓaani hay dara, ko aan gooto tan heɓi menkelleeji ɗiɗi, ndeƴƴiraa hono noon." O ɓenni yontande tataɓere mawɗo o, debbo jeewo mawɗo o, o itti menkelleeje tati, o hokki ɗum. O wi, "Aan ko aan woni mawɗo galle. Ko menkelleeje tati dañmi ngol ɗo laawol. Mboɗo waawno feccude, mone won fof mi hokka ɗum menkelle, kono alaa. Aan ka mawɗo galle, aan ɓuri ɓesnude, kadi ko aan toppiti kam, toppiti jinnaaɓe am, toppiti sehilaaɓe am. Ɗum noon, ɗee ɗo menkelleeje tati ko aan jeyi, ɓeetu hay dara keɓaani, hoto haalan hay gooto." Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, o fecciri hono ni kaŋŋe mo adduno o. Menkelleeje jeegom o adduno. O fecciri ni. O hokki tataɓo o menkelde wootere. O hokki ɗimmo o menkelleeje ɗiɗi. O hokki mawɗo tataɓo jeewo o, o hokki ɗum menkelleeje tati. Ɓe ngoori noon, ɓe ndeƴƴi, eɓe ngoni e galle maɓɓe. E waɗi beetawe gooto, o yehi nder wuro, eɓe njooɗi kamɓe rewɓe tato, eɓe njooɗdi ɗo gootel, eɓe njeewta tan haa tataɓel ngel ɗemngal mum taati, wi, "Onon de kam, oɗon nganndi, oɗon ngannduno kam min e joom galle men o, ko min ɓuri yiɗde." Ɓe mbi mo, "Holko saabi mbiɗa noon?" O wi o ɗannima ngol ɗo, o arti, e o dañani hay dara, o dañi ko menkelde wootere, welde menkelde wootere nde ko min o hokki. O wino ni ko yo mi deƴƴi, hoto mi haala, hoto mi haalan hay gooto. E kono noon, nganndon tan kam ko njahoton oɗon liƴo, oɗon mbaɗa ni ko, nganndon ko min ɓuri yiɗeede ɗo e galle he. Kanko cukalel ngel o wi ni, tataɓel ngel. E debbo lembel o ronki muñde. Wi mo, "Aan ko kaalta ko huuɗ?" Wi, "Mawɗo men on ɗanni arti nde, hokki kam menkelde kaŋŋe, wi ko ngol ɗo laawol muɗum welaani, ko ɗum tan dañi. Min noon keɓɗo fof, keɓɗo mo heɓaani fof, min kam ko mi keɓoowo, totti kam menkelde nde." E debbo ɗimmo o wi mo, "Famɗin gulaali, min ko menkelleeji ɗiɗi o totti kam. Aan aɗa wulla ɗo, aɗa wiya wonde ko aan ɓuri yiɗeede. Min ko menkelleeji ɗiɗi o hokki mi. Eɓe ndewi, eɓe kaala, eɓe kaala, debbo mawɗo o, kanum ne ronki muñde ko ɓe kaalata ko. Ɓe mbi wadde ko, ɓe ngona wiide mawɗo, wadde ko mawɗo o woni mo yiɗa, an kam an woni mawɗo haydara. On ne kadi, on mumen kadi ne, ɓe ronki wawde muñde, felliti wi wonde pamɗine dille. Min ko men kelle tati o hokkimi. Ɓe naji bonde. Ɓe ndewdiri e haala he, ɓe jaabodiri ha haala ka yalti, hoddiɓe ngari tawi eɓe nduka, kamɓe fof eɓe ndugda, eɓe duttodira e haala he. E debbo to cukalel o noon, bamum ko ceernajo seeɗa, nani gulaali ɗi, galle mumen woɗɗani, ari wi holko ɗi gulaali woni, ɓe jangti. Kanko gorko o, o yano ko nder wuro, woodi jiiɗo mo toon, wimo an de andu galle ma nana fusa, nana kaɓa, ɓe na nduka. O arti, o naati galle, o tawi eɓe nduka, o wi onon kam ɗi gulaali ko ngoni, on goppata ɗi gulaali, ngartire haqqillaji mon ɗi, ko ɗi gulaali ngoni. O tawi esi ko o bamum cukalel ngel ene dari, ene haala, ene nawda juuɗe ke, ɗum wona lawol. Neɗɗo so resi rewɓe yo fondu ɗumen, e tan o wi onon kam ka haala ko woni. O wi ka ɗo haala ka aɗa andi ko mbaɗɗa ko. A ɗannima, a arti, a addi menkelleje jeegom. Ko rewɓe tato joguiɗa. Moni kala hokku ɗum menkelleje ɗiɗi tan, mbasa, ɓurnude. O wi sharia ene nanguma, kanko suka gorko o, o wi babiraɗo o, "He, salamu aleykum. So tawi sharia maɗa, aɗa jogui sharia, sharia ma kannata ko galle maɗa. Ɗo ko gallam ko min jeeyi. Ɗo ko sharia mbaɗanmi ɗo hen nan. Saɗa jogui sharia, payata ko jama, walla mbaɗa sharia galle ma." Babiraɗo o wi o boniri ɗum needi. Ɓaɗo haali kaɗo haala, o boniri ɗum needi. O wi ɗo ko gallam. E oɗo mo dokkumi menkelde wotere, o jibini ko ɓinguel gotel. Tewal haalu, o toppiti tan ko min goto. O wondaka jinnaɓam, o wondaka sehilaɓam. Ɗum saabi dokkumo menkelde wotere. O wi oɗo mo dokkumi menkelleji ɗiɗi, jogui ko sukaɓe ɗiɗo. Kadi kanum toppiti tan ko min e jinnaɓam, wondaka sehilaɓam. O wi oɗo mo gurdumi gila adana o, ene jogui sukaɓe tato. Kadi ene toppiti jinnaɓam, ene toppiti kam, ene toppiti sehilaɓam. Ko ni peccirmi, tawi sariya ene jaɓa ni, ko ni mbanmi, so sariya jaɓata ni, ko ni mbanmi. Saɗa jogui sariya fa galle ma. Babiraɗo o yalti galle o ene duka, wi o boniri ɗum needi. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, mbate ko jaabi oɗo esiraɗo ko, ko bonneɗagal walla wona bonneɗagal? Ɗo ko namdal faade mon, ko onon jaaboto. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, oɗo gorko joguiɗo rewɓe tato addi menkelleje jeegom. Mbate o fonno ko moni kala o hokka ɗum tan menkelleji ɗiɗi, feccere nde fota, walla ala no waɗiri ni, ko noon no foti waɗirde? Jaabowol ngol ko onon jaaboto. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, oɗo debbo cukalel dokkaɗo menkelde wiya yo deƴƴu, mbate o fonno tan ko deƴƴude, o wasa yaltinde haala ka, walla ala no yaltiniri haala ka ni, ko noon no foti wadde, walla noon no foti wadde? Tawi jaabowol ne hen ko onon jaaboto. E so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago men. So tawi wonko feewi hen, koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol pewol rewnen hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗacco nakke jaafoɗon, e audio o ɗeɓi judde seeɗa walla vocal o ɗeɓi judde seeɗa. On jarama.